Kawtal Rewɓe Africa Women Community for Africa waɗi hawrinde e ardiɓe dental ngal. Hawride nden nde lammini ardiɓe hesɓe ha fahin. Hawride nden lorni hakkilo dow soyde bote no ɓiɓɓe famarɓe naftirta e lengu juuɗe wato handset. Ko ɗume waɗi ɓe noddi hawride nden? Khadija Abdullahi Iya o goto nder tiggiɓe Dental Women Community for Africa nda ko o jaabi. Makasudin shirya wannan taron shine mun gan cewa dalilaji ɗi waɗi min noddini hawrinde nden saɓɓuno min sifi min dari no en acci ɓiɓɓe min naftira e langu juuɗe e ɓe nasta laaɓi matotiral zamanu wala jangirde. Ɓingel hewta jamdi 12 jemma e o naftira langu. En ɗon andinira saaro malum en ummatore e gwamnati anda hatsaru ko sawi nder lengu juuɗe. Kujeji e fi'ejirko en hefti kanjum waɗi min noddi hawrinde nden ngam min fantina duniyaru haaji amin noddi ɗum amin yotta labbaje gam komoye hefta lengu juuɗe. Wodi bote nden wodi botte. Abubuwa na faruwa iri-iri amma irin jahal yeso toy ardiɗo keso numata waddugo je ko ferindiri e ardiɓe sali. Dr. Adeto Dali on latti horejo dental WCA keso. Now is to continue with this theme. Anni jokkan on doko ardiɓe am ko sali waɗi amma ɓe ɓuran larnugo hakkille dow ɓikkoy malum en saaro e ummatore gan haɗugo ɓiɓɓe men nafturgo lengu juuɗe. Den min sabbitinan ɓe jokken gan jangirde ɓikkoy gam accugo ɓikkoy nafturgo e lengu juuɗe. Wodi hatsari mun e gidan maɓɓe. To understand the dangers of Saaro takanas rewɓe e ɓe hokka wallinde sanne ko larani watango ɓiɓɓe gite ngam hakkilanki ɓiɓɓe no ɓe naftirta e lengu juuɗe ngam daytugo naftirgo lengu hedi laabi ɗi hanayi. Haji Arabi ɗan azumi o yalɗiri hawride nden iga diwal Kaduna o sawri saaro no ɓe eltata ɓiɓɓe maɓɓe dow ko larani lengu juuɗe. babana me uniform ne. Amma mi wurti iga saaro hukumar tadiɓe irin elton heɓi iga saaro am irin dental gam min tokki gam eltugo ɓiɓɓe am. Mi wala hokka ɓingel am lengu juuɗe gam mi waytatade ɓingel am diwal ɗonno janga ha Sokoto. Namu danki hukumande Kaduna e Sokoto amma wala lengu matotiral. Joni mi laari bote non gam o ta'i omo dangi o ɗon joɗi e goriko mako wala ɓotti waɗumi waɗi accu mi acci. To andi no jogiki lengu iga o pamaro aina hande gite mako maɓɓiti e sukaɓe. Tarbiyanta Allah ya hanko fu Mrs. Ugoji Eze wakilijo iga jawleru majalisa kombol duniyaru wato United Nation malla UN o mani tiɗal dental ngal sanne dow ko larani kuuɗe ɓe huwata ngam sottingo nyamugo neɗɗaku ɓiɓɓe rewɓe ha hedi laabi matotiral zamanu malla internet. Nigerian government will implement some international laws for the gwamnati leydi Nigeria ɗiɗan ɗiɗagol ko faddata nyamugo neɗɗaku himɓe heɓi laaɓi matotiral zamanu musamman ɓiɓɓe rewɓe. Hawrinde de wali sanne no mi laari malum en elti pakuraɓe dow no ɓe hisnata ko'e maɓɓe e nyamuɓe neɗɗaku himɓe ha laaɓi matotiral zamanu internet. from online harassment and bullying. Thank you for your presence. So, for you, your generation must pay attention. Hawride man heɓi hoɓɓe tedduɓe e fokaraɓe iga jangirde feere hawtade e ardungal mallum en maɓɓe Al-Amin giɗaɗo Jada kode Radio International e TV iga Abuja lamorde lesdi Nigeria.